Hay e gooto suɓataako daasagol e ley njannde. Hay e gooto suɓaaki piyegol, sonjegol, lettegol. Hay e gooto suɓaaki ɓorteede e nder cuuɗi ɓe ɗaɓɓita mbuuɗi e nder annoora maaɗa. Maa sinaa ɗum ɓe ukka ma e nder kasooji, ɓe accita ma hara ɓanndu ma hiɓe piyi ma hiɗa letti, ɓanndu ma fof no muusa. Sabu nama ka hannde fewndii ɗo, kaso ngon no ɓuri wondude e jam e leydi wondi sumude. Kaso ngon no ɓuri wondude e saare wonde sumude. Hay e gooto waawataa muññaade. Hay e gooto waawataa ɗoftorde noon. Hay ɓanndu wooturu waawataa ñaawmude ɗum ɗon e fow. Hara ɓe innama ka leydi maɓɓe, hootee ka mooɗon, jananɓe. On iwii ka mon, on arii ga. Min faalaaka on. On lancii ka mooɗon. Hannde hannde hiɗon faalaa lancude ka amen. Ɓaleeɓe ka yiɗaa ɓe, ɓe udditi, ɓe tuɗi juuɗe. Hiɓe lanndoo ballal. Ɓe bonnii ka maɓɓe. Hannde ɓe faalaa bonnude ka amen. Hara si ɓe ɓadike ma, hiɓe luuɓi. Hiɓe wonan ma e barngol. Hiɓe aybina ma kala ka yaaruɗaa. A yiɗiraaka hay e nokku. An, ko honno waawirɗaa ɗaanorde? Hara hiɗa anndi ko haalataa. Hiɗa anndi ko kuuɗe maaɗa. Ko honno ɗaanortaa feƴƴinaa ɗum ɗon fof ka hoore ɓanndu maaɗa? À moins que le soit les mâchoires d'un requin. Personne ne quitte sa maison, à moins que ne vous permet plus d'y rester. Feu sous les pieds, sang qui te brûle le ventre. Tu n'as jamais pensé que tu le ferais, jusqu'à ce que la lame ne te marque de menaces brûlantes à ton cou. Seulement après avoir déchiré ton passeport dans les toilettes d'un aéroport, sanglotant à chaque bouchée de papier, que tu t'es rendu clairement compte que tu ne reviendrais jamais. Tu dois savoir que personne ne met ses enfants sur un bateau à moins que l'eau ne soit plus sûre que la terre. Personne ne va se brûler les paumes sous les trains, sous les wagons. Personne ne passe jour et nuit dans un camion se nutrissant des journaux, à moins que les kilomètres parcourus ne veulent rien dire d'un voyage. Los insultos son más fáciles de tragar que los escombros, que los huesos, que el cuerpo de tu hijo rotos en pedazos. Quiero regresar a casa, pero mi casa es la mandíbula de un tiburón. Mi casa es el cañón de una pistola. Nadie quiere salir de su casa, al menos que no sea ella quien te persiguió hasta la última orilla.